أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. en calmini dendagal bandiraɓe julɓe jogorɓe heɗade dande meɗen. En garti siftinde bandiraɓe nafilaji meɗen korka e tugnade deftere wiyetede awnul ulama issalihina ballal anduɓe moƴƴuɓe. Hande ko jofde nogas e jeenayyi ne ñalli nogas e jeetati ne jofi nogas e jeenayyi. Juulete ko darɗe jeegom, darɗe ɗiɗi fof salmine, darnde fof jange fatiha lawol gotol, qul huwa allahu ahad laabi 12, sa gayni janga oɗo duwaw mbiya allahumma ghassini fihi birrahmati warzuqni fihi tawfiqa wal ismati wa dahhir qalbi min ghayahibil tuhmati ya rahiman bi ibadihi almuminina wa sallallahu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mbiɗen ko darɗe jeegom juulete, darɗe ɗiɗi fof salmine, darnde fof jange fatiha lawol gotol, qul huwa allahu ahad laabi 11, sa gayni janga oɗo duwaw allahumma ya an allah ghassini ya lawƴiram fihi e lewru korka birrahmati e yurmede, warzuqni ya arzuqinam fihi e lewru korka attawfiqa kawrangal wal ismati e ndenka, o dahhir ya laɓɓin qalbi ɓerdam de min ghayahibi tuhmati e birniɗi hono tumamuyaji, ya rahiman ya jurmotoɗo bi ibadihi e jiyaɓe muɗum almuminina gonɗinɓe Allah. Ko dewɗen Allah hewde e famdude fof yo Allah jaɓan en, ko tahirɗen ko perguirɗen hewde e famdude fof yo Allah yaafo en, ko ñaguiɗen Allah e moƴƴere ko duwiɗen e moƴƴere fof yo Allah waɗan en jaabono en, ko moliɗen e worodde e jayiyaji fof yo Allah dandu en. Enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe fof, bandiraɓe julɓe oɗon jarlo oɗon jaafo, oɗon jarlo oɗon jaafo, oɗon jarlo oɗon jaafo, oɗon jarlo oɗon jaafo. Allah hokki en tawede hikka en gardi hen ha ɗo, yo Allah hokku en tawede kadi o saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi e kala banggueji moƴƴere. Enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe fof on jarama. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗaccunakke jaafoɗon on jarama.